أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Karena insya Rahman tunjuk kita tersumeng tafsir Rondo kamen do ke komision tersumeng tafsir Rondo insya Rahman tunjuk kita simore mau nunde tedule novie suratu sajadah suratu sajadah. Dia do simo dan dia do kami kone perere e simo jene. Nuo di yoga e simo je Quran. Dawa hide jogi ko porto faransi wi atakon enak sampat pilih. Pan campo na surat Yasin. Wana surat Al-Baqarah. Wana surat Al-Kahf. Wana surat Mulk. Wana surat Al-Waqi'ah. Para surat sajadah de do simoje pode pere je simoje Quran do tempo nela sallallahu alaihi wasallam no heuno julnirte e be heuno kadi jang golde kany yamir gol yode jange fi for example got the majje ino hoy fina fi program de tegabul got the majje ino hoy fina fi dedere mayde satene mayde got the majje ino wallito fi arsike fi yajen got the decimode de janti den do wonde hara ko combination majje mana hawtinul golde yoga e majje jangida fiya fi fiya ki di aduna imma ka kebal ma ka kisal surat sajadah non no tawa e den simo simo jeneng e foko de simo de Quran kono hidup ide burdi teddute de burdi maunu botte majje haray malaika dowtay de surat Al-Araf manu surat Al-An'am wande den simoje den sido yande go Rasul sallallahu alaihi wasallam hari ite gelo sura on tippi saba be no renne la don no renne gelo ko gelo mbay yeji ha ne la do tippi e mabbe o sabe makani saba be sibe andi bon du yeji gelo ko ma maki ko simore tippinay an do ko bulu je capat e je ko malaika to simore dawi non teddu ko simore men o tippi an ko e minti ge jata e buku mun da man mi di ko e jata an gelo ben si fa dum fot you know ende do deftere Allah teddu you know ende do Quran simore ne wi irana sura sajada ko bay sujudere ino simore ne don da wawi de sura sajada ti ko simore de sujudere yewta fi wana de sim sujudere jamta fi mu wana wi ko ko simore de no yewta fi sujudere se wi ko simore de no yewta fi sujudere wana simore ne de ko mayre ko fi sujudere ne yewta kono ko simore de sujudere janta e mu wala fi e mu sujudere ne deza o bas do en ara e mai Allah subhanahu wa ta'ala no sifo do sen darngal fiya ke darngal darngal ngal ko ngal gonga ngal lato to on andi correspondance kino hakkunde simoje de relation kino hakkune simoje de ta suratul luqman en jangino ton inna wa'dallahi haqqun
fodore Allah nen ko de gonga ko du woni darngal gal e ko fejjoy ta ka darngal ko nde do simore non ino yewtude ko hawni ko hurbini ko fejjoy ta dennyande tele masengo yimbe daribe don tawi ko be yamirano kon gaaka aduna ga be wadali ko be hada kon be accano be dali don dennyande be nyaawa tawi ko wona be nabede ka yite jahannama tay ko hayrube tay ko perdube woni ko dali don Allah no sifobe on alhali mabbe mo be fewndori don sifa ko wiyete ha ande mi ala dikari tay yesomo tay be ugini tay be ugini tay be hersi ko sifa wano ado ko wanno biddo adama o ko buri hewude programme makko on fono yalta ka yeso makko wadi mawbe men go yunde ko cerno ma 3 yande go be makanno be mati yeso ko talwison yeso ko talwison television wo kala ko ni kander berda ga ko du yalta tan sinder ga no welti yaltay do sinder ga no suni yaltay do sinder ga no seytini yaltay do si bannu num no musede himo nawni yaltay do ko wadi ko heewi kon qur'an ko sifoto fi fi ya ku di darngal gal mo yidi yewtugol fi jeecede wujuhun yawma idin nadiratun ila rabbiha nadira kadali jeecede nden nyande no heccidi no ndara joomamu wonde kadi himo wiya wujuhun yawma idin khashiatu bimana geke de annanda horema tawa hide ide nyirbini tawa aya go wujuhum muswadda tawa geke mabbe den no bawli no nibbi masuban tala no sifo geke ndari wana utara tumande yiwoida izil mujrimuna tumane jumori be bonki be naaki suuta be uggini ruusihim ge honno ko e mabbe den inda rabbihim ka joma mabbe ko heewi kon e programu di letteje e jaasingol biddo adama on ka addaga ko buri kon ko e ne qur'anare be jatta be nangayno yimbe har sanga be nanga hibe jalbi hibe laba hibe futi tondo don be yaltinta be katele be nda ko senki en kolombe be ni ka be jalbi don hibe labi hibe futi be yaltinta be katele be nayno do senki en kolombe be be jogoto be tom be wede be lette wona batte hudude be lotaki be kuafaki be peñaki ko fewno non be yaltinta be be winda inde mabbe den e ardu wasije be watta ka be fenga ka daani non seulement on tigi hino wela ha hande wonali nyallal gal lotaki labi didi e beñuar ji lix e sabu sabu ne sampoy bono sifa wonnobe ambassadeur de la république de guinée auprès des nations unies wonnobe secrétaire général de l'organisation de l'unité africaine wonnobe ci badi poste jani monana be ministre des affaires étrangères ben ko jogi be chambre de luxe et toilette de luxe ko kambe parfum et serviette di wurudi warbetedi ko kambe di wonde mu ben no walo ka dumaji dameji yakata be ha gas yil tota be wadi ke kabe wowa walani be woni barde be lotaki dala nyamde nyamete mo do nyamude on be wonde nen ande ngon suno ha gasa be ardoasi je kadi winde inde mabbe de wade do walke e hore mabbe ko jasi ngolbe ko hersi ngolbe ko fiyo be yaltino ta be hersi ta be ubbini ko dubete torture morale ko be fili
jata e biddo adama tagado mo Allah tagi titi jonnon sifa wan wa dun non beddo kambe kadi be daroto don tawa hibi hirsi be nyama be yara be do kadi be qur'ana woni wolde fimin do tawa hibi hirsi hibe mapi hibe ani hibe yiti hibe reni yete jahannama ngem be andi fi mabbe boni bande kambe buto e jam khairal lanni on noni al halimo be daruri don hibe uggini ko e mabbe den hibe hirsi ko dum ayje de woni subhanallahi jil mujrimuna tumande jumoribe onkibe naki su uggini ruusi him da ko be uggimbe ruusi him ko e mabbe den inda rabbihim ka joma mabbe be wi'a dum do rabbana joma amen absorna men yi'i wa sami'na men nani men yi'i ko ko wona nayno da men kon wada buno da ko yome yiwu gonga won men anda Allah ko gonga nela don ko gonga dewangal ko gonga aduna ko fufa la fu ko mere fufa la fu ko la kara buri ko aljanna buri hari awola nay no men dum me wona no dum me wumin kinni me yi ali joni non Allah me yi men andi ko gonga wa sami'na men nani ko wajeteno kon yo neddanke on hulu Allah yo julu yo horu yo itu zakka yo hajju yo rento e jamfa e tonye e fenade yonti gi rento dum ko wo ko wola nayno da men dum kon joni non men nani aya go ari firi o do Allah dali fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid ko sudduno ma kon men itti ande gite ma den ino labi de yeyi ande darin ayita be inni men yi'i men nani joni ari non men yi'ano men nanali dun kadi be wino to wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna min ashabi sayyir harakati meden meden nanaino meden hakkilaino meden kadi men nata no yite jonnon dun do wado yeyi enen giden do hewtanaade en to taw eske en ala ta wola nede fi pe wade kulol Allah e dewal tonu do ka wurden do eske hiden nande eske hide yiw gaynen kadi ko si ko fewno ka be do yiyo e don anni de yiyo ko le nanoy ko be do kam be do ko fewno do be wi be nani be yi don o situation mo be woni mon do qur'an wi rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan farji'na rutumen natumen artirmen aduna kana buno na men ton ka aduna wiida yo men juudu yo men hori yo men itu zakka yo men hule natumen ton be andi ka be won don dum wattaake ko wiete dewal ko ha nyande wallin nana ka kabruma ha nyande wi be constati messenjon constati wonna mount ki maaji iwi don an gere gol Allah gasi nanni ini wono golleji mago haray ino rulude laptane ji dam da boyri di jasuda le kolji dam da dude alquran julirde haray no produce de baraji dino tawde ma gabru ma tani dum non wajjo kita kono nyande wi o dargal darke haray dum fo kubi o ber ko hebi ko wo mi to ma wadan ta ma yi julu dama o re mi nara ta hande kat ko dari be inna no yo Allah o lan don artir be ka aduna ga
na'amal men gwalla salihan gwalle mutbude inna no mene muqinuna men yananama men yananama men felliti men felliti andi ko fellita ngal wadata dewal kurwa si wiwde o qur'ana dum firindi ray alif lam mim dal kal kitab la ray ba fi hudan lil muttaqin dal la sipino dum bondi be men haga si ko ben no wi ulai ka ala hudan min rabbi ma ulai ka hum yuqinu bayyana wa bil akhirati ka hum yuqin kal akhirah ko bayyana na pelli ko ma joggal pellital gal be pelliti do ka be dari do si be artirama ara ko pellito be ari si gal pellital wonali e men tewndo do wallahi en nyamay ko wujja en nyamay ko dekurna e yettay Allah subhanahu wa ta'ala e wirt do to e julte ne e wirt to e tewanga e yettay Allah si gal pellital wona ko on imanu gal gondinal la sa sama janni sahaba janni be haabe gondini ha nyande go be wi nelaado nelaado wi nawo akirni berda men den heewi berda men den heewi gondinal heewi be ni si Allah tippika do me yimo be tamen ngani tay be gondini lani sahaba jo go nyande go nelaado wi kaari jo wi nawo da gondino wi o gondu me ande da gondu o wi'i mi fooli ke mi felliti woodede Allah subhanahu wa ta'ala ha waywati mi yimo o wi'i mi suɓi ke laakar e hoore aduna ha tawi aduna wonanalan hay hunde o wi'i nelaaɗo junngo an tew leydi hannde ka aduna ɗo e junngo an tew kaŋŋe ka aduna ɗo hannde no fotnanmi kernelaaɗo sahabajo wi na hay fusni ko wiyete adna ko nena ɓe jali ɓe mbaji aɓe jonno ngal pellital ngal ɓe felliti ɗo ko ngal ɗo hanu ɓe heɓude ɗo si heɓi ngal hay hunde dimbata e yeƴata e ngande kadi e yiyata ɗo gore jomen no ɓarti etade yeƴay e yiyata ɗo gore jomen no pooɗa ɗo rosoro wisuwal yeƴay en hurɓinirtake ɗo hay e hunde ko wulaten alay hande kadi fous en wulataɗo par ce que en andi na ɗo woni destination men o affaire o na ɗo woni na ka adna ɗo woni ko ɗum mbileɓe firawna ɓen wiwno firawna o wii ko hombo wi on yo gonɗi Moussa ɓe enni men gonɗi ni ko addi ko nambilew ko annabaji Allah makko on ko gonga mi jaɓimi angon men sali ha hande ari goɗɗo jabaki firawna o wi a joni noon mi nangay on mi fempa on mi adora e taw taƴugol on tere ɗen mi taƴa e tere mon ɗen mi luutinira taƴa junngo ngon kanko fuɗi ga ñaamo ngon taƴa koyngal ngal kangal fuɗi ɗon nanongo nanal ngal woni ko ɗum mi watta hooti kañum kadi mi fempa ngon fof mi fempa ngon fof moon ɓe acci ha o gayni ko wiyata kon fof ɓe fewtimo ɓe wi faqdi ma anta qad innama taqdi hadihi alhayata dunya ɓe wi waɗu kala ko falɗa ma ɓeyɗo goɗɗo no wula ɗo kaɗo wula ça veut dire quoi ɓen ɗon ko wiya ɓe wondema fempete ɓeni fempu waɗu kala ko falɗa wa ɓe wi ko ɗo waɗata si hewto yamana kara a wawata toon hay bus innama taqdi hadihi alhayata hiɓe andi ɓe mayey ɓe andi o wiɗo fempa ɓe ɗon mayey son jendi ke alen foka kaw haali ɗon fi affaire keli on e sectoure o wi ɓay woni oɗa nadama waɗama jettoar mayi alen foka wi 7 ans après sectoure maaka
ko foto non so wadi wadul non o wona 7000 am setan Oman tay hande kadi ka wali don fure o sokata goddo o konnana ta goddo o warata goddo o awana goddo ay hunde kankani o woni ka o ya wonno don mo wadi on ka wonno don arti don haga si odo iman o woni ka berne ma woni gon a wuray ka adna do kom skay ka aljanna won ayata hande kadi ko tey jotoda ayata ko wulata ayata ko haday ma dana si odo hebaki haray ka yada wona lakka da wimbi madar na ya lambani madar na nongo maya bakasu Canada mati porora ma jomba jo kaljo debbo do yata ara bu gibi metu fa sitay haray alay jam buru si qur'an wi wonde ma jogi do o do iman ko o do wuri dale wa may ya'mal salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'mal kala on gondin golludo golle moje woni duido woni fuddido tawako gondindo Allah dani me wurnay mo wurnan newi gondan newi dan gondan fotudan nawonu golle chapeauji nawonu golle kurji njani na premier class avion na business class avion ko tuma berde nen deji de gondini de wewul de munni de yondini de heji on tigi jorti ko woni ka Allah ko duma jurtida aljannaji Allah di kata da jurti natu goldon a nawnata a mayata a yaltata don a welata ke berne ma mettata dum woni gonga hara ya jetti don drogu welu fu hara ya mikki tike don mikki tande welde karum ko hara dai jam don ko dum no woni ko Allah subhanahu wa ta'ala faani e dum don Qur'an wi be wiya inna muqinun Allah dali walau shi'na simede yiduno simede falano la ataina min okkaino kullu nafsin kala wonki hudaha pewal makkiyo walakin ko woni tun haqqal qawlu minni kongongol woni gonga tay kongongol kadi ko immorde am min Allah na goddo go wuli mi confirme ko min tigi wi haqqal qawlu minni kongongol woni gonga immorti am min desidino hondum la amla anna mami hebbinira jahannama yite jahannama ngel minal jinnati immorti e jinnaji ni wan nasi e yimbe ben ajma'ina be dennananga Allah tagino ko wiyete yite o yewtiti e yite be jettudi ahadi wonnama o okko raynge bani adam e jinna ko nge nyama hange ha be yewtiti no dum e yite ngen ha muddi Allah firtata ahadi mun ni yite ngen no foda bibbe adam e jinna hange haara tew Allah dino agas joni no ida ngalla do yibbe bu wado be do biji be Allah lan no subhanahu wa ta'ala tagi be ngaga stay ko fiyo be nato en dey jite ka hawru da e be wo golle mabbe nado ke be yite ngeng a hebo ray seeda ha bo ray seeda ko dum be programa na ko wasi de yimbe kamen nagine do dawa fi mabbe no ngaldini ha be wadata ko mo yanyande dar dar be da sappor be ko mo atta ko yaren to tana mabbe e albana o ma ko tagira be fi yo be na to yite be hulata be hersata be sumata be deddo ta ko jamfa gol e jattu gol e toju gol e war ko le war ko be tagira na ko fi be na bi ben non son hauri
ko jeyaɓe e godaɓe jahannama ɓenno maɓe golle ɗe golle ko nattaɓe ɗo ɗum noon ala feere ñande darngal Allah noddoya e ben meɗen Adama o wiya Adama o wiya na o innami fodduno yiite jahannama nden ɓiɓɓe maɗa ɓen jonnan geɓal yiite nden e ɓiɓɓe maɗa ɓen Allah mi jettu ɓiɓɓe am ɓen mi jonna nadaka yiite o innan ko min e yiite nden haldi jonnan ɓe o innan ngaaru ɓiɓɓe maɗa ɓen temedere kala jonnan capanɗe jeenayo e jeenoya mi jonna yiite nden ko ɗum men halduno goto hammirtato kaalde ɗon ɓen hadisaji fo no jokkondiri o aya ɗo voilà wulure kala wulure kala temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeenayi o faani ɓen ɗon kaka yiite sans probléme donc ɗum non noon haɗaali jokkugol nde goɗɗina nde jola juula waktuji joyi toro Allah subahanau taala yo Allah naadoy ɗum aljanna yo Allah dandu ɗum yimɓe ɓen noon no ɗuuɗi koy ino yimɓe ɓen ɗuuɗuɓe naatoɓe toon qur'ana wiya Allah wiyana ɓe faduku bimana siitum faduku mette ɓe a dow ga ɗum ɗo lomba ramna anno faduku mette meɗe bimana siitum ɗum ko yejji sabu ɗum ko yejji ɗum no ɗon kon liqa'a hawrodirgol yawmikum ngal ñallal mon haada ngal ɗo ko yejji tuno ɗon kon fiingal ñallal ɗo wondema on daroy to nga'al ñallal par ce que probléme men on fof ko yejjitugol wondema hihi ngal ñallal ngal woodi on tigi daroy to ɗon landite e tawi ɗa andi ɗum ko gonga a ɗano day e ɗum a fini day e ɗum a yari day e ɗum a taya a udditiray ɗum place ma o a yeeyiray ɗum a fermiray ɗum place ma o wondema daroy to yeeso allah landiteɗa kala ko wonɗa huwude ɗo kon wallahi golle maɗen nanda e anduɗo ɗum mais mo tawata pensé makko miijo makko fuu no hecci fi mayde no hecci fi darngal no hecci fi yiide jahannama no hecci fi aljanna kon noon gollirta fiingal ñallal ɗo siɗa andi effectivement hande no gasa ko le 20h kako tan hande ko le 30 hedi si tawi ɗa andi ɗo 5 septembre a waɗay bac ɗandi ɗum ko gonga le 5 septembre a waɗay bac ko gonga est ce que a nanday emo ala programme bac 5 septembre a battota ko documentji ɗi a battota ko kayeji ɗi a ɗaɓɓitata professeur ɓe ɓen par ce que ɗandi a waɗay bac si tawi programme ma le 5 septembre bac ala aɗa jooɗo yara ataya helloɗaɗi fal oɗo wasi Allah subahanau taala wiɓe yoɓe metto lette muusedi e hersa koɓe yejjiti kon hawrogol e ngal ñallal mabɓe ngal ɗo ngal ngal ɓe dari e mum ɗo kulu kuutale wiyay ñallal ko woɗɗungal woodi kono ngal hewta ala ngal ɗole ngal hewta e dey qur'ana wiɗ waduku adabal huldi mette lette luttan lette luttugol kala koye ɓiɗo goɗɗo ɓeyna si feƴƴirali gurnal feƴƴira mayde mayde ko ɗo ton moytoyke ha nangama to lagara ton o nangodiri eko wiyete lette kon haray ɗon feƴƴirta gurnal feƴƴirta mayde on tigui subata ha maaya par ce que mayde nde ngo yellute nde law o wiyay ya laytani buntu turaba ɗono ka toti e balla e guerto e dooño wattete leydi ko feon ɗon wiyata Allah watti dan e guerto ɗen e dowkuje ɗen e sonsoliji ɗin wattama e leydi nde wootere hara mi garakiɗa mi ñaawa
Subhanahu wa ta'ala. Donc ko lette lutugol al khuld ko lutugol e mudo taanti jawata e mudo waduko adab al khuld bima kuntum sabdun ko latto don ta'maluna don bal Allah dari inna ma yu'minu bi ayatina ko goninta ayi amen den mande jamen ni ayat ko de ayi de wonde jangude qur'ana do kanyung e sanson de bol jamma e normal e mujizaji monna diyaten ka adda do Allah dali alladina kun ko be yimbe ida dukiru biha sibe andin tinni ramade sibe wajo ramade sibe wajo rama ay jede khorru be wonta be yana sujjadan ta ko be sujjube wa sabbahu be subun hino bihamdi rabbihim be yetta joma mabbe wa hum tawakkambe la yastakbiruna be maunin kino ta so den do asu Rabi dono ngande kan sing ngauti sujudan ning sujud apa iku dar sur. Inna ma yu'minu bi ayati. Goninta ay jamen den. Alladheena dum ko bengi da dukiru biha sibe wajo ramade. Kharru bi yana sujudan ta ko bi sujube. Wa sabbahu bi subhino bi hamdi rabbi bi yatajo mabbe. Wahum tawakkam bi la yastakbiruna bi maunikino da Allah dali ben non tata jafa hino pottito junubuhum babbe mabbe de anil madaji e gaka dande yad'una rabbahum tawahibe toro joma mabbe khawfan kakulol wa tama'an e katanginagol wa mimma hibe jatta e dun rasakonahum ko men arsiki be kon yunfiquna be sakko be defal fa be okka Allah subhanahu wa ta'ala sibi ke disi faaji do fala do dadu le delete do ga yo jogi to di yo immo jamma wande o jol tabonu de premier au 31 kadan nin da kurang o ko bi kadan nin da kurang o ko bi anga hebali ha jemma goto mo mina dari da dun da ko da di da jabu do toro Allah subhanahu wa ta'ala khawfan wa tama'an ko ya toro Allah yo Allah dande ko hunda ko o du wete khawfan wa tama'an ko yo toro Allah yo Allah okore ko falda ko yo Allah okore aljanna yo Allah okore cellal yo Allah okore bibbe Allah okore jawdi Allah okore galleji Allah okore bibbe feewube dun no wela Allah toro yo Allah dande tana e kasara e albalaw e perdi e bibbe aadi be dun do yo Allah dande yite yo Allah dande yo Allah subhanahu wa ta'ala dande lette yite lette kabul toro Allah do to be kadi holi be mo ben tawa ko be faala ko ko kanko be lando to ko be huli ko ko kanko be dandi no to ben non kadi ko jiyabe Allah mo be no tawa kadi a okkay kadi wa Allah fani do wa mimma razaqnahum yunfiqun kala kayida on aya ando ko fuddo te taw ko fari laaji Allah din taw ko zakati e kala non ko beeduda don walli tagol nawnu be walta gol wela be walta gol tampu be funtu juude okku nana no maki ittaqun nara wa law bi shiqqi tamratin faman lam yajid fa bi kalimatin tayyibah dama ki rentoro yite ngeng hay sitay ko cirkun tamar tamaron sap sa sendi tamaron nen ha gasi a okki nana no maki dum hino dande yite be mak sa hebal ko fotta wadun non ko okka wolu kongol moddol
kongol moƴƴol kadi ko sadaka ko fottata nela samaki tabassumu kali akhi ka sadaka ko fottata e musiddo ma juldo mosanaamo dum kadi windete ko sadaka kono woppe no dummini du yeso gonno bawli no sikka kala ko hebaari kon ko yimbe be wadi menti yeso bango mosana yimbe be ngen jangino dum da ka sotlo guman qur'ana wi dum non kati fala ta'lam nafsun wonki wo wonki anda ma ukhfiya lahum ko suudana min qurrati a'yunin imorde ko buubinta gite jazaa'an dum don ko joddi bima kanu dum ko belati ko ya'maluna hebe gol belati ko sadir si nata maka aljanna haga si ben wadobe dum do hare hebe manana ton kat surprise di cadeau di bare be bumi tanabe ton de don andi dum ba eno gerugol fiji gono ton symbolique di dumaji hare no buuma taw hare be bumi nan do kadi bono ndi bumi ta don duma wi wrangler wi chef wi yendo pangi bumi ta don bato wi duma touriste do kadi bono ndi bumi ta ton hotel di jani molana bumita to jiwbe laba be wuro nday ni to kan onon je ta ben don jeyta kay be yato ko jeybe nati na to ngomoy kuru line wulure hare ko program ma won e ko beydo to don kon non ne sipa don ko bumitete ko bumitete dun ko bumitete lanna ta ko Allah wi do daru suuda na to dun non ko fere e ko wi a ko ko kafiko surprise gidi be manana ta ko wallinoji be bernde gite dem buuba de welto harande den e foti weli o encore c'est pas fini le surprise encore reste bene na ba be kanyun kadi e chateau di ko kanyun kadi be nangi pale wi do kanyun kadi ko onon ti ko chateau do ko onon jey ngomayo ko san do ko onon jey o se an juri do ko onon jey dano non suuda to nyande wudun no jokka fi dum do andi dum do wono sappima ko dum hatta mosa welto da ko dum hatta si tay da felliti ko gonga ata hela wadi kay ko dum ande kan lutti do ko impressiona e ma do kadna do bonna ma ala wotane akil mo jey qur'an kala ka qur'ana woli fi jurugol jamma aljanna yaltay e nemaaji di tawata no sirti e di rutto be on nani do to tajafa junubu wonani madaji o yi ko feji do innal muttaqina fi jannati wa ayun akhirina ma atahum rabbuhum don gandi don kadi wi aka ko dum do woni ko be jonna be jaba ko Allah woni be jonnu ta eske ayata ma to akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin wa kanu qalilan min al-layli ma yahjauna bil asharihum yastaghfirun kalanno de suratul furqan wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama donc ade na boye ha yalti to ya to ulai kay yuzawna al-ghurfa o sabur ron dandi ko sabur ron mono no hewi tewndarto kala ka fi julugol jamma wona aljannaaji yalta e der ton julugol jamma gol no uddita gando goto wi wo nyalorma polo der te fi aduna jamma polo der te fi la sadani ke ara ya cham ara ya cham paske ko jukku do ga ko fono re si wono e jamma ko wandi ko jukku da do qur'ana wiri ni do kat Allah dani afaman kana mu'minan kaman kana fasik afaman kana mu'minan hara on wondo latido ko gondindo yerli on hino wa'i hino fota e wondo fasikiji subulo ko wona subulo ko dara subulo ka yaha julo wo lere julo wo jemma doftido ni yumma mu ngebemu antino wo anube yurmino wo yurmube
daro yo wona wonube onno en daro ko dari wo nyama ko nyami wo wona ko fala wo wiye hayyala salat ha julo e arte mo jokki jifu makko alada eske be do di do ko go lan eske be di do ko be gotum wona be gotum ka golle mabbe be wono ta gotum kadi ka ka joddi to kadi ko wasi qur'an wi don ko dun andalandi andi o yewti fi kanji didi be wi no dari no hersi o wi mettelette e be wi goto anda ko marana be foti weli o wi eske be do dido konto mu subida afa mankana mu minan ka mankana fasiga konto mu burama konto mu subida ko dun woni ko ali do na dali da yasta ul tay ben no fota kamenga o wi kama ko be fota parce que no wodi jotto be do wi a kie fu kief anda wa wonde ka buju woni jiraadi kief ay sey na hangeedi ay si daga na kima ay si alandi toyte di nyande dargal dinaado yeyite o wi ka mabbe to do la yastawun be ngaado ko ne ngati e yi le kadi la yastawun am e yi ka be na baado e ka be marana ko ga yastaw amma alladheena amanu amma be yimbe gonnimbe wa amilu bi kulli as-salihati kulli mujji falahum nawadani bi jannatul ma'wa al-jannati werde al-jannati hodo nusulan dum woni toli mabbe on tipporde bima kanu sabdun ko bedati no ya'maluna bi kulli wa amma alladheena fasaqu amma bayyin bi fasin gimbe Allah dali fa ma'wahum wirta ma'menen annaru kakayete wani ma'wahum finnare ma'wahum unnar no sirti koy andi finnare kaderiyete aray yite ngen no do no do no to bono annar sadi ma'wahum na yite ngen nokko ko hebota ko ala ka debliye sina der man benno haray wirde mabbe nen ko yite ngen kader yite ko do woni wirde mabbe nen ben qur'ana wi kullama aradu tumande kala be fala ay yakhruju minha ne be yaltata e magge uidu fiha bena be ruttite be natite der ton e der magge andi be no haray sono kala be natite de parce que ko monata kala yite ala fala ka yaltu be fare tu yaltu de benate to be fare tu yaltu de benate to be jawata han ni to ara be kan deri to Allah subhanahu wa ta'ala dani wa qila lahum wi ane be du ku mette azab an nar lette yite den allazi dallate kuntum bihi dalatin no nge mun to kadde bona hidon fen do ko lette den Allah fandi allazi on do ko fi on so tawno ko yite gen no haray ko allati annar ismu annas allazi ay al azab allazi kuntum ko lati don kon bi mana hi don tuma no mina bana on sera ko Sheikh Ibrahim Isra ba ngem bo be hoduno wonde ma be don ngandi fam ma don no tidi mo ja be hoduno wonde ma yo natte lawol ay na a condition non ara jiwo on ko wali ma fi muskil awande ko arab be makina ni makina fi muskil wala utara to mande yi on idil mujrimuna to mande jomori be bonki ben naaki suuno ugin ruusi be ko dama be hinde rabbihim ka jom mabbe rabbana joma min absarna ma yi wa sami'na min nani farji'na rutume na'mal min qalla salihan qalla mu'ti inna nu min muqimuna ko men yanana wala ushina haram de yidno la atayna men ko kayno kullu nafsin karamu ki udaha bewal makki walakin buntum haqqal qawlu minni kum gol gongi mordeang la amna anna jahannama ma mi hebi dara jahannama min al jannati modde jinnati wan nasi yimbe mayna be dennaga fajon ko mette bima nasitum sabdu ko yidno de ka ayawmi kum hawru gol e nyallal mo ngal hada galdo
inna no menen nasina kum me yejjiti on wala ndu nanne wadhuku medde azab al khuld lente dutal bima kuntum sabdun wala tun ta'malun dongol innama yu'minu ande ko gondinda bi ayatina ay jamen den alladina ko be yimbe ida dukiru biha se be wajo ramade korru be yana sujjananta ko be sujjube wa sabbahu bi subhina rabbi hamdi rabbi bi yatajamma bi wahum na kamela yastakbiruna bi mauni kitta tatajafa inu martina no goti to junubo mabbe mabbe den anil madaji ga edan den yado ona himbe toro rabbahum jomba be khawfan takulol wa tamana e katanginare wa mimma razaqnahum bi jatay ko men askibe ko yum fi kona be sakko fala ta'lamu anna nafsun wonki ma ukhfiya lahum qusudana bi min qurrati ayunin ko bubin tagide jaza andu ko joddi bi ma kanu sabdu ko bela to ya'maluna be gol afa man kana mu'minan yarri hara on lati do ko gondindo kaman kana fasikan hara himo fota wa on fasiki la yastawuna be gol ta amma ladina amma be yimbe amanu gondi be wa'amilu be gol den salihati gol moje falahum nawadani be jannatul mawa al janna werde nusulan dum ko tipporde bi ma kanu sabdu ko bela ti ya'maluna be gol wa amma ladina amma be yimbe fasaku fasikimbe amma wa humun nar werde mabbe den kayite kullama aradu to mande kala be fala ay khuruju minha nabe yaltay magge u'idu fiha banade der magge to wa qila lahum wi anebe zuqu mate azabal nar latte yidengen allazi dallate kuntum qalatu bihi mun tukadibuna ino kan.